Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettunoɗon ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi talata nogas e tati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde quotidien le quotidien kam musidɓen jayndiyankoɓe ɓe gartande ko yuti alhaali condamnation définitive wonande kay o mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo mo leydi Sénégal ɓe mbitande ko mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ha joni de ɗaccitani alhaali o ko yuti hakkude makko e mo ganduɗa kañum woni Mame Mbaye Niang ɗum ko caggal nde hujjikinantoɓe mo joddi e ñalawma hanki o kuccodiri e jayndiyankoɓe hono no wiiri musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni faya tan koye gudditgol on ɗon procès woni tan ko yuti alhaali o mo ganduɗa kañum woni Mame Mbaye Niang kam e Sonko gam yurnitade hono ko yuti e alhaali e ñawore nde hono no wiiri jaynde quotidien le quotidien kono ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e on ɗon mouvement l'appel à l'ordre mo ganduɗa kay eriɗo nde o mo ganduɗa kañum woni Mabintou Diagne mo ganduɗa kay kañum woni Mabintou Diaby cuddiɗo e Madiambal Diagne nde laamu ngu ɗaccita ɗum ina tawe e jaynde nde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde quotidien le quotidien ƴeewoyen jaynde enquête quotidien kamɓene ɓe gartan ko yuti alhaali Sonko kam e Mame Mbaye Niang honno ɓe mbiri ɓe mbitan nde ko amnesty walla kañum woni ko wiyete ko révision ɓe mbitande ko le pari risqué wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni avocat ji ɓi Ousmane Sonko hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde enquête quotidien ko waɗa ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e gunɗon jillu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi nena waɗa ɗum toon to diwan mo Casamance kadi ne ɓe garti e baɗo teddugal leydi Sénégal ɗe ganduɗa kay e ñalawma hande o ene jogori huccodirde e ɓe ganduɗa kañum goni kippo gendijo mo leydi Botswana hono no wiiri jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetende jaynde enquête quotidien ƴeewoyen jaynde La Tribune kamɓene ɓe gartande ko yuti alhaali e ñawore hakkude o mo ganduɗa kañum woni Mame Mbaye Niang kam e Sonko ɓe garti noon e on ɗon ƴewtogol walla ni e jurnitogol ko yuti alhaali nden ɗon ñawore ɗum ɗon jaynde ganduɗa kay kañum woni e jaynde La Tribune quotidien arti hen jaynde Rewmi quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko affaire Prodac hakkude Mame Mbaye Niang kam e Ousmane Sonko ene wayno tan de oɗo saaha joni faya ko e nouveau procès hono no wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbaɗi natal o mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko ɓe mbaɗi ɗon natal o mo ganduɗa kañum woni Mame Mbaye Niang hono no wiiri ɓe kollitan de wonde kay avocat ji ɗi o mo ganduɗa kañum woni gardiɗo kan ɗon landa ka Pastef kañumen kay goni ko mbaɗi révélation woni tan ko jaltini ɗum ɗon konngudi ɗum ko yuti alhaali ko hesɗi e on ɗon rapport mo ganduɗa kay Ousmane Sonko tumino ɗum o mo ganduɗa kañum woni Mame Mbaye Niang ɗum ina tawe e jaynde Rewmi quotidien jaynde source a kañum nene ko hen arti ɓe mbitan de ko yuti alhaali Mame Mbaye Niang kam e Ousmane Sonko o mo ganduɗa kañum woni hojjikinantoɓe Ousmane Sonko kañumen kay mbaɗi ko wiyete ko révision on ɗon procès ɓe kollitan noon oɗo saaha joni ɓe namdi tan ko yo gueɗe ɗe guddite ñawte lawol gongol ɗum ina tawe nder jaynde nde kono ɗum ko musidɓe men jayndiyankoɓe garti e goɗɗum ko tawate nder jaynde he ko baɗoɗe teddugal ɗe leydi Sénégal ɗe ganduɗa kay e ñalawma hande o ina jogori huccodirde e ɓen ɓe ganduɗa kañum woni kippo gendijo mo leydi Botswana ɗum koko yowiti e kawguel africain kowel hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ha palewel toon to leydi Maroc no ɓe mbiri ɓe mbitande hande kay sanga waktuji 15 ko nden tigui e baɗoɗe teddugal leydi Sénégal pottitta e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni kippo gendijo mo leydi Botswana koye on saaha jaynde Sud Quotidien kañum arti ɓe mbitande ko kan 2025 toon to leydi Maroc ene wayno tan de hande kay sanga waktuji 15 ko nden tigui ɓe ɓe ganduɗa kañum goni sukaɓeɓe papcewɓe natata e dingre ɗe gam hoccodirde on ɗon kippo mo leydi Botswana hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti hen kono ɗum ko ɓe garti ko yuti alhaali ɓe ɓe ganduɗa kañum goni e diine isayankoɓe tawateɓe ɓe nder leydi ndiyete ɗum nene kadi ina tawe e nder jaynde ganduɗa kay kañum woni e jaynde wiyetende jaynde Sud Quotidien ko ngudi o mo ganduɗa kañum woni e cardinal o ɗum nene ina tawe e nder jaynde nde jaynde L'Observateur kañum nene arti tan ko e baɗoɗe teddugal leydi Sénégal nde wonnon ko ñalawma hande o kippo gendijo mo leydi Sénégal ƴukkodirta e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni kippo mo leydi Botswana ɓe gartine kon e ngal ɗon pottital ganduɗa kay conférence de presse ko adi ngal ɗon pottital mo ganduɗa kañum woni keblo kippo gendijo Pape Thiaw kuccam hakkude mabɓe e jayndiyankoɓe kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe gartine kadi e gonka o mo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson ha ni e mo ganduɗa kañum woni Habib Diallo kam e Boulaye Dia to banggue attaquant to kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti hen ha no hannirta niyete ɓe gartine kadi e o mo
ganduɗa kañum woni Alain Traoré mo ganduɗa kay ko international burkinabe walla ni ko ancien international burkinabe mo ganduɗa kay o arti e ko ganduɗa kay kañum woni gonka keppogel mo leydi Sénégal hono no wiiri jani nde noon kañumne arti ala haali Mame Mbaye Niang kam e Sonko ɓe mbitande so renaki faya ko e jurnitogol ko yewti e nden ɗon ñawore ɗum ene tawe jayde l'observateur jayde point actu kam arti ko e kolɗon pottital ngal ganduɗa kay baɗo teddugal leydi Sénégal ene jogori ɗum wadde e ñalawma hande o ɗum noon wonata ko hande ɓe mbitande ko Sénégal ko ñalawma hande o kay woni ko fuɗɗoto ngel ɗon e kawgel muɗum ɓe gartini kadi e ngal ɗon puttal hakkude leydi Mali kam e leydi Zambie ɓe koliti noon ko hamtere mawde kay woni ko wonani ɓe ganduɗa kañum goni les aigles du Mali ɗum ko caggal nde mbaɗi ɗekki gotel e gotel hakkude mumen e ɓe ganduɗa kañum goni leydi mo Zambie ƴeewoyen jayde l'éveil quotidien kamɓe l'éveil noon ɓe garti ko e jillu gonɗa kay ɓe ganduɗa kañum goni délégation mo leydi Sénégal jalnoɗo toon to Bissau lamorgo leydi Guinée Bissau ɓe mbitande ko Dakar oɗo saaha kay kañum namdi tan ko ɓe ganduɗa kañum goni e prisonnier ji politique tawateɓe toon to leydi Guinée Bissau ne goppitite ɓe gartini kadi e ballot teddugal leydi Sénégal toon to leydi Maroc ɓe mbitande ko Sénégal ko ñalawma hande o kay woni ko huccodirta eɓe ganduɗa kañumen goni e kippo guendijo mo leydi Botswana hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetende jayde l'éveil quotidien ɓe gartine kadi e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañum woni ɓe gartine kadi e ɗen ɗon golle payodinɗe ganduɗa kay ko janggoɓe toon to duɗal wiyetegal lycée Abdoulaye Sadji tawategal toon to diwan mo Rufisque to wiyete ɗen ɗon golle payodinde ko ina tolni e 2,249 poche de sang ko ɗum kay woni ko hokkira toon e ñalawma goto hono no wiiri jani ɗe ganduɗa kay kañum woni jani wiyetende jani l'éveil quotidien jani guendire nde le soleil kamɓe noon ɓe garti ko e on ɗon tourné économique woni tan ngun ɗon jillu faggudu ngu hoorejo leydi ndi woni e wadde toon to diwan mo Casamance ɓe garti ɗon étape mo hanki o ɗo hoorejo leydi ndi yetti tugui tan ko toon to wiyete Tanaf ha yettanima toon to ganduɗa kañum woni frontiére mo leydi Guinée Bissau ɗum nene jani nde arti hen ko ɗum ko ɓe garti avocat ji Ousmane Sonko ɗi ganduɗa kay ine kala e ko ganduɗa ko yowiti alhaali guddirgol on ɗon procès hakkude Mame Mbaye Niang kam e Sonko ko ɗiɗi musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e ko yowiti alhaali baɗoɗo teddugal leydi Sénégal ɗo ɓe mbi ko hande kay woni ko kippo guendiji mo leydi Sénégal huccodirta e on ɗon kippo mo leydi Botswana jande las quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko baɗoɗo teddugal leydi Sénégal hande kay woni ko natata dingadal ngal gam huccodirde e ɓe ganduɗa kañum woni kippo mo leydi Botswana hono no wiiri jande ganduɗa kay kañum woni jande las quotidien ɓe gartini kadi ɓe mbitande ko mo ganduɗa kay Ousmane Sonko ɗo saahaji kay yiiɗi ko laɓɓinde hoore muɗum ha laaɓa ceer ko yowiti alhaali e ñawoje hono no wiiri jande ganduɗa kañum woni las quotidien ɓe gartini kadi e gunɗon jillu faggudu ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nena woni e wadde ɗum toon to diwan mo Casamance ɓe kolliti ɗon e ñalawma hanki o ene woni tan hunde nde ene deeƴi ene ɓuuɓi toon to Goudomp to ganduɗa kay hoorejo leydi ndi heeɓi toon yettade jayde les échos to gasnirten e jayndeji ɗi kamɓene ɓe garti e o ganduɗa kañum woni Abdoulaye Daouda Diallo mo ganduɗa kay ko tergal e landa APR ɓe mbitande ko Abdoulaye Daouda Diallo kañum kay waɗi signé comeback muɗum woni tan ko kañum kay holliri wonande kay gartugol muɗum ɗum ko yowiti alhaali woni waɗi rassuré woni tan deccini ɓerɗe ɓe ganduɗa kañumen goni e jeeyaɓe e kanɗon landa ganduɗa kay kañum woni landa APR hono no wiiri e jande nde ɓe gartini kadi e baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal ɗe ganduɗa kay ñalawma hande o ene jogori huccodirde ɓe ganduɗa kañum woni kippo guendijo mo leydi Botswana ɗum koko yowiti e premiére journée coupe d'Afrique des nations mo ganduɗa kay nena waɗa toon to leydi Maroc ko wiide moon e on ɗon coupe d'Afrique des nations mo won jaadu hen e Ayaw Pindi TV kono noon kadi mo won jaadu hen e Desk Sport mo Pindi radio kala ñande mo won keɓ journal de la CAN ɗo ha ñande e coupe d'Afrique o gasata à partir de hande ko nden ko journal de la CAN o jogori fuɗɗade e yadude hen e Desk Sport sanga 15 h ma en jaton to radio to wiyete ngam wadde commenté on ɗon match en direct ko yowiti e ngal ɗon pottal ngal leydi Sénégal yadude hen e Laza Bassar kam e goɓɓe ɓe ganduɗa kay hakkillaji mumen ene piɗɗiti ko yowiti e sengo fugu koynguel bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en jetti en jarni dendagal wattuɓe hakkillaji mumen aadi meɗen e rewide jaydiyeji ko janggo wonata soko gana haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.